Mbiyan Pili TV, Pili TV dañi wona mbiyan Pili TV, Pili TV dañi wona mbiyan Pili TV, Pili TV, Pili TV koyi dañi wona mbiyan Pili TV, Pili TV dañi wona mbiyan Pili TV, Pili TV dañi wona mbiyan Pili TV, Pili TV. Assalamu alaikum won bandiraɓe fulɓe wonɓe funnague hirnague rewoye worgo amtuɓe yebde ayawo Pindi TV on calminama moni kala e inde mum e yettode mum an andi ɗo gonɗa e to gonirɗa foof wontoro ɗo tawima ɗon salminima calminade tedduɗi gondiɗe neddi hande noon son jii décor ma on jii déplacement am gandon hande ko mawni umminimi eɗen gandi ɗo décor jiiɗo ɗum foof ganden eɗen ɗo e nder Soumbédioune saabu oɗon gandu Kunkande tottirino ɗo aadi ñande haran Soumbédioune mo waɗɗo golle baɗɗe fayda ɗum noon Pindi heɗata hen caggal nde wonno Kunkande ko comédien te oɗo émission wiyete ko comédie show joni en dawat bandiraɓe catuwara ndewa en jehen ƴeewoyen holko Kunkande addi. Assalamu aleykum. Maaleykum salam. No mbaɗɗa? No mbiyeteɗa? Mi Seydou Abdoulaye Djigo. To jeeyɗa? Jami ko département Podor wuro wiyata ko Marda Walo. Marda Walo gandi aadi Kunkande tottirno ɗo e hakkude bandiraɓe o wino honko watta ɗo joni mbiɗo yiiɗi kalna hen bandiraɓe mi yiyandema hen. E min mi yiyande ko seeɗa tan he jutta hen dara par ce que Kunkande wonko haalno kadi o way kono waɗa baɗo waxeede ni e oɗon jaawi waxeede joni noon kanko o wino waɗa o maka wala kal gueejo o waɗani a faami sino ko sagam autorité o gaccirtamo noon par ce que Sénégal o haali ko konngol goto o wi Sénégal naaɓe kam o sikkanno ko on jogui haqqille kono ɓe ngala haqqillaɓe ko haali ko ɗon kadi ko gonga par ce que Sénégal kala ko wawi arde aduna he ko ɓe mbiyata koɓe ndewa hen dokka ɗum buse ɗum noon yahani ɗum tagui Sénégal hande en tardi en faami ɗum noon en poti accude ɗum ɗon so wonde autorité o ne foti ummade jaggamo waɗa mo kaso he ɗum woni lawol an wadde yiyande ma ko wi ko wi omo waɗa ko waɗani wadde yo autorité ji gummo kalde makko jaggamo ko wawi foof so waɗani ɗum mbaɗani ɗum kala goɗɗo gummiɗe wuuro ari ga liɗi men kala beɗalo ummide pays goɗɗo arata ko nar liɗi waɗa ko weela e faami ɗum ɗon wona Sénégal najo ɗum ɗo wona lawol so wonɗo yimɓe jaggomo tan gadda mbaɗame kaso he ɗum woni lawolam ɗum woni lawol quoi pour l'instant ɗum gandumen quoi min calmini bandiraɓe mardanaɓe fof min calmini ɗumen min juurima ɗum on jii bandiraɗo gorko o kanko min tawi ɗo kanko woni jatigue amen ɗo e Soumbédioune o haali hen yiyande makko nde noon no waɗi fayida no hannirta ni joni noon mi yahat tan mi ƴeewoya ceerno Djikirji kanko kadi o haalnami holko ande Kunkande. Salamu aleykum bandiraɓe fulɓe. maaleykum salam rahmatullahi taala wa barakatuhu. oɗo kam hande o wattake présenté e rendo ngo fulɓe fof ne gandimo bandiraɓe fof ne gandimo kanko woni ceerno Djikirji no mbaɗɗa? mbaɗɗa e tampere Aïcha won kanŋe toroɓe Seydi won mbaɗɗa e tampere min o woni ceerno Djikirji mbaɗa sikki hay goto faytanimi ali wunaɓe donnaɓe sadennaɓe wuddurunaɓe guijironnaɓe fof ene gandimi on kam ala fayore ko min wiyete lewru ala fayore min woni ceerno Djikirji Aïcha won ko jiɗɗa. ceerno Djikirji minen min mbayri yiidema e seeno fulɓe ɓe foof mbayri yiidema kono hande e oɗo événement mawɗo baɗɗo fayida yimɓe jiima hen machallah wonani kam weltare gam wayrede yiyedema kadi min jiima ɗo kadi e ayawo Pindi TV ɗum wonani kam weltare kono mbiɗo yinno andude hande ceerno Djikirji holko woni ɗo koyɗe ma. aɗa andi Aïcha won koko mbiɗa koko gonga mi wayri yiyede kono wona no fewi fuutankagal Pindi ko fuutankagal ko en duwo Allah tan yo Allah hokki en ndungu moƴƴu ha fof fiila waɗa Pindi e koyɗam ɗo noon ɗo mboɗo sikki hande sen aduna fof en foti nande nde ɗum inde ɗo wiyete ko Soumbédioune noon hande ceerno biyeteɗo Kunkande Yaya Dia hande o arat omo feeca maayo ngo mboɗo naago bandiraɓe fof toɓe mbawi wonde fof yoɓe ngar maɓe jii hande ceernam ceerno Kunkande Yaya Dia omo seeka ɗo hen jiɗɗo yaade Espagne yo ar jiɗɗo yaade Italie yo ar jiɗɗo yaade Corée hay Corée du Sud e Corée du Nord so ari to Allah jaaɓi ceernam ceerno Kunkande Yaya Dia ma feet maayo an wadde a paari wadde an e ɗiɗo ma daneje an maayo ko par ce que mboɗo andi somin so seeki omi lepata
an to pawɗa ɗum gandal ma an gandal ma wona kam aɗa andi ɗiɗo fof ene seedi ko min woni Fouta fof ene seedi ɗum sa yimi jaɓi hettude caggal ceerno Amadiya ceerno sa masis ze no wiyete sa masis zede kunkande are mon kunkande waaleykum salam no mbaɗɗa selli suuri an hande no garduɗa ni no mawni de machallah hade men woɗɗoyde haala ka jinnomi ko calmina bandiraɓe kalna ɗumen hoɗe an bandiraɓe fulɓe fullaɓe jamma mina kunkande dia hande oɗo ñalawma min adodire bandiraɓe ɓe maayo ngo walla maayo haat ko ngo sukaɓe tampi ɓe ngala golle sukaɓe tampi ngala liggey min kunkande dia mi feccan maayo ngo ɓe jaaha Espagne eyyi ɗum mbaɗa Italie mbimami hay kore kanko yaya ceerno kunkande yaya dia soɓe beelami yoɓe ndew caggal amen min nawon maayo mi ari kunkande hade ma yaade maayo ngo an muɗo yinno jewten ala hoto heppu bisimilla an holto pawɗa tan an ceerno kunkande yaya dia mbiɗa ngoɗo maayo mbiɗa maayo hango mbiya aɗa wawi ɗum feejde holto pawɗa ɗum e hol dalilu mum pawmi ɗum min jibinami koye maayo he bateau amen waɗi accident maayo ngo feeci mbimi put jibinami toon e nder gueeje jibinandemi e nder gueeje addi noon somi yiɗi fejde gueeje o mi seeda feejat gueeje o mboɗo seedi ɗum nde laana mabɓe fusata nde nden yumma ko ene soyimo nden nenam sotako nden o jibina noon koye nder ndiyam he o yalti o leppani voilà min ɗum tagi noon hande mi harat gueejo nde wonna o muynini kam gueejo ne jogui endu maayo ngo ne jogui endu min o muynini kam donc somi wi moɗo yiɗi lawol totte kam lawol eyyi joni jinnomi ko est ce que an ko mbiyata ko aɗa yenana aɗa wawi ɗum an est ce que aɗa wawi ɗum par ce que aadi o yonti yimɓe fof nanɗo darine ƴewma est ce que aɗa wawi ɗum Aïssa somi hersani guite yimɓe an hoorema mi feccete hakkude ala sappo ala nde feccere yaha funnague nde yaha worko eyyi sa rentaki bawɗo feccude neɗɗo kay ɗum ɗo wona o wawa haddema feccude eyyi joni alhamdoulillahi rabbil alamin bandiraɓe joni o wi kanko omo wawi omo yerena minen fof komin yinnoɓe yaade min galano min jahiri min noon jinnomi yaade koto France France eyyi aɗa wawi haalde France no feewi eyyi bisimilla joni ardo kay min dawa e ma fi jeen bamma ne fecca maayo ngo yeej kunkande ceerno ko woni ceerno ko woni reedu ndu ceerno en paandima de reedu ndu reedu ceernam koko dogata te aɗa andi maayo ngo o wawa segde maayo reedu ndu ene doga ɗum sirani en gaccat ɗum ha goɗgol ala ɗum kay wona ɗum yaltinani on hen jeehe ɗum kay yaltinani on hen accata gongo renam ndu ɗo ala ijam an wassesa tawa an ar jiidiren dara ɗo an ceerno Amadiya an ko kalɗa ɗo ko foof bandiraɓe ɓe ne cettima aadi wuuri nana settima downo nana settima guijiloñ nana settima a udduru nana settima ko kalɗa ɗo ko mbiya oɗon dutto caggal ɗum kay mataw ala ñen dus on Europe ay aren ko woni onon kessini kam noon mbimi reedu mbawɗo segde maayo on reedu mum ne wawi dogde mbiɗo ne wawi segde maayo jew ay geejo salamu aleykum banam gorko
min tawimo ɗo e Soumbédioune kalna bandiraɓe fulɓe ɓe inde ma yettode ma. Ibrahima Diallo. Diallo jetteteɗa holto jeeyeɗa? Min ko ɗo mi jeeya Gueule-Tapée ɗo min hoɗi ni. ɗo koɗɗa no holto jeeyeɗa e kamen tawa ko Fouta walla Mali walla Guinée? Guinée mi jeeya kemi Guinée eyyi. eyyi joni miɗo yinno namdadema fi Kunkande kalana amen en tant que pullo en tant que guinéen kalna amen tawi ko waɗi ko an holko woni hen yiyande ma? Ko woni jiyande am ko waɗi ko ɗum fof no anduno ko haalta ko ɗum na ko wawata wadde. O tooñi pullo fof o tooli pullo fof o tooñi dimo fof nda ko kalta ɗum ala wawata wadde ɗum o bonni inde pullo o wawata wadde ɗum hande o wawata hadde ɗum janggo ɗum ala kulli ala o wawata wadde ɗum kanko o bonni inde en tun enen pullo kono Allah no andi mo wawata wadde ɗum. Wadde an a jaɓano kanko omo wawi wadde ko watta ko? Min ko haalno premier miɗo anduno ɗum ɗon ko haalta rawi ɗum ko promotion o wawata o promotion mo wonno e walde kono mo wawata wadde ɗum ɗum kay o wawata wadde ɗum ko promotion wonno e ɗaɓɓude. Ko promotion walla on ganda on Kunkande ko comédien tan yinno ko wadde dañde buzz o dañi buzz ɗum est ce que wona ɗum? Non ko woni probléme o ko okkuɓe buzz e par ce que ɗum goɗɗo ko kalta innema waɗay ko nelaɗo watno ɓe jento on ko watta ɓe jento on ɓeynema mo wawi wadde walla mo wawata ayi ɗum to jentogol ɗum fan ko hay bakkade yimɓe hay miijiɗo ɗum ni fo dañi ɗum tun ko bakkade heɓata par ce que ɗum ko nelaɗo wawi wadde ɗum goɗɗo go wawata wadde ɗum kanko o wawata wadde ɗum ɗum Allah no andi ɗum fof no anduno min e hoore am min lan anduno mo mbawata wadde ɗum ɗum ha aduna landa mbo wawata wadde ɗum so rapporti ɗum ɗo ha 2100 mbo wawata kalta rewi ɗon ko promotion e kal ko ɗaɓata ɗon o waɗayno peut être no promotion falno fi golle makko e ko mbaytata no ko ɗum waɗi simo kalti joni an sa yiiɗo Kunkande honko mbattamo? mi yeeɗo Kunkande a lippanmo walla a waɗatmo? simi yeeɗo Kunkande mbattamo hay mi dartamo par ce que miɗo andi ko haalta ko kaali wi tun woni kanko e hoore mako Allah no andi mo rewata ɗo par ce que mo wawata wadde hay fus kanko e mo anduno mo rewata ɗo ko ɗaɓat nini ko goɗɗum go kono mo rewata ɗo par ce que mo wawata. A jarama merci beaucoup Seydi Diallo min beltanimama. Eyyi bandiraɓe on jiide min kay machallah ko ni tan gonirmi e mabɓe ko ni gorumi e mabɓe min mbiɗo joguino yakaram o fof boni mbiɗo addi wali selam e sakko selam mbiɗo arde sira yelam mbiɗo wiya so Kunkande feeci gueejo tan mi wawa yaade France mi yaha Espagne mi waɗa jillu seere mi yiyoya bandiraɓe mi yiyoya fansujam ɗi kono a yi hande ko wi ko o wi o reedu ndu koko dogata joni bandiraɓe ma on oɗon jarlo oɗon jaafo so tawi honko jiiɗon ɗo ko welani on gandon wona haydara min concept émission om ko concept comédie show min koye jalni ka tan jahan min nde wonno Kunkande ko jalniɗo ko comédien eyyi ala probléme inchallah mi totti on aadi inchallah kanko Kunkande gongira e gongo hay comédie show inchallah mo arɗon so jewɗe o ñaawi muɗuye bandiraɓe oɗon jarlo oɗon jaafo ko brefiyel tokosel tan min gaddannoɗo bandiraɓe gam ɓe mbawa yitade kamɓe kadi e koye mabɓe e événement o nde wonno ko hunde nde ganduɗa koko fadano yimɓe foof ne coynino ɗum ko ɗum tahi min gaddi hen minenne participation amen on jarama. Pindi TV dañi wona mbiyan Pindi TV dañi wona mbiyan Pindi TV